bismillah ma nafi mal a jarama sohna Sali salminama miñam sehlam annani vraiment min salminama no feewi kadi mede salmina kala jeebo pinditiɓe mede salmina aussi région de Matam fof mede salmina aussi tamit département de Podor e kala jeeboɗo tan e fedde tan gonde e Sénégal woni fedde rewɓe d'une manière générale et particulièrement feddam association des jeunes filles jeunes dames de Kanel plateau baɗo ni mo ganduɗa rewɓe no mbawi arde haalde vraiment ko nafat rewɓe kono mabɓe mais en plus de cela ene walla aussi vraiment partenaire uji e yimɓeɓe foof anda hol woni caɗele rewɓe e sukaɓe rewɓe e ɗum woni liggey amen guila min goni cukalel ha to min woni ɗo merci beaucoup seydi mal min beltanimama woni no mbiɗen ni aɗa jogui association goto mo ganduɗa ko association des jeunes filles et dames de Kanel association men mbawi andude hol année mo natɗa hen holko nannuma e oɗon association par ce que minen fof min laaɓade natta association nde ka cukalel nde keryata ɗum nde holko addanma ɗum wonde cukalel tan jogoɗa cuusal wiide daro mi keri association sabamde rewɓe c'est vrai madame Sali hande vraiment sa namdi kam ɗum ɗon ene jalni seeɗa sa par ce que nden mede wondi collège ko batu goto assemblée générale mo tawnomi tan mairie Kanel de passage mede salmina babam sehilam le premier maire monsieur Amadou Tidiane Wane babam wonno premier adjoint au maire joni bato o ene welino tan mais mi yi tan ko yummiraɓe tan soɓe haali tan jiya babiraɗo goto wimo fat ko ɗum ɗo min mbiye ko ni mbatte ko ni tan wiya ko ɗum gasi yummiraɓe hen kala yumba ya soɓe haali tan babiraɓe ɓe wiɓe ala joni haalka gasi min mbaɗini donc c'était quelque chose mo ganduɗa ko worɓe tan jogui droit de parole alors que rewɓe ala mi yani toon kadi guijam joodima toon tan debbo y avait des jeunes garçons wonno toon eɓe haala mais y avait pas de rewɓe cukalel mi yani e assistante o jettimi potmi junde tan mbeɗa haalta mbawmi wi kam sukku ko wonuma hen an ka cukalel tan mbimi jiɗmi haalde mbimi ya sukku dejjimi après le maire Amadou Tidiane wi tottemo parole o haala omo jogui ko haalata ken tottemo haala no wiir kam tottemo haala taw gondem nde nan ɗum ɗo mbeɗa waya tan dogmi jaltumi no nanmi toiletude goymi ha paare konmi galle mbimi nene hande babam ko waɗi kam ko avec tout ce qu'il dit on woni do tan omo haala de émancipation des filles des femmes des jeunes à l'école tout ça là hande mi ara tan mbeɗa haala tan o wi kam yomi deƴƴu oui deƴƴa min yumma sasso babam wi kam yomi deƴƴu mi deƴƴat mbimi e moƴƴi mami dañ fedde comme yimɓe foof mi daña haala comme yimɓe fof no haala nene wi kam yiyet wat dejjimi jaami mbaɗmi procédure am mbeɗa haalde sehlam école hamin jooɗi jour goto min mbaɗi fedde nde mais ko ɓuri wadde intéressant e fedde nden woni fedde o les jeunes filles gonnoɗo toon ko c'était transversal au niveau de Kanel quartier ji fof nan hen woni Kanel 2 yirla Thielol basuji e law te nden c'est vrai que ene wonno fedde law fedde yirla fedde ɗum ɗo mais fedde mo ganduɗa yimɓe fof leyɗe ɗe fof nande emin jiɗi wiide rewɓe Fouta yoɓi daro wona pour habde worɓe mais yoɓi daro pour le bien-être de la famille nani kadi noon ballira worɓe kadi debbo woni socle de la famille woni socle de développement hande so debbo darima no janggi no wawi wadde surveiller bingal makko no jangat no wawi yaade réunion walla bato daña halis mum walla no liggo no adda so gorko makko addi maaro kanko o addi tew mbaɗo mino yidde lidde mawɗo mi wiya mi ñamata yaɓoy mais alay sago so gorko ma dañi temedde ɗiɗi ko ɗum tottanma ko yaɓoy ñamata mais sa dañi salaire ma to
joddo fof woni ton gadda ya supereji dum don fof cioda ngara def bottade beldo den galle ma wel gorko ma yid budde yiddema e sukabe ma épanouissement sa sellani sa fra horama sa yi wutte jodna gorko ma dum wona harmonisation de la famille dum woni ko biata juude dide cordo dirta den laaba na laaba boko so wona salmindema e jarnuma e widema du courage kadi tu es une femme vraiment dynamique en gandundiri e feddeji ko min badal ko dum batta vraiment hande sa jodi modo sa wadi odo émission e min gandi porté o parce que wona yimbe fof min jahat kadi min kala mais e min gandi vraiment holko gonda liggade e leydi ndi ko dum tahi hande sa noddi min en tant que jeune dame min gara min notuma e min badma encourager e min donma ñu ngi ci weer bu tedd bi ñu ngi ziar aussi tamit Tiwaawan ak bépp këru diine vraiment di remercier tamit samay directeur yu ma autorisé ma ñëw tey ci réunion bi di aussi émission bi di la gërëm yow tam di la sant a jaarama Allah jaarama Seydi Mal en paman non hande ko judde jeeri bismi den do hande ka wo tinnima ni haw wawi wadde émission ha gasi taw haalani hen olof o haalani hen français koy sakkitugol ngol tan o salmin dum non ala so go salmin hen wolof tawde be o salminte be ko jolfuɓe nanani pulaar